Hono compte Gmail udditirte. Fa mbawon udditidde compte Gmail e ley téléphone mon on natan ley suudu Google ndu nden ka ñoƴƴon jungo mon dow forgo Gmail o udditon mo. So on udditi on ɗo forgo nden ka moyton jungo mon yarude bange nano nden ka ñoƴƴon dow terminé. So on gaɗi ɗum on yiyan ana windi ajouter une adresse email udditonno ñoƴƴon dow toɓɓere arandere ɗum woni Google nden ka o waɗan vérifier. So on jottike ɗo on ƴeewan fa li nden ka ñoƴƴon dow créer un compte tilo ɗon ñoƴƴon dow pour moi ɗum woni onon e hoore mo nden ka mbindon inde mon e jammore mo ñoƴƴon dow suivant. Caggal ɗum mbindon ñalande lewru e hitande nde ndime ɗon. Nden ka Google hollan on toɓɓere wiide so a gorko na a debbo ñoƴƴon dow ko gonɗon tilo ɗon ñoƴƴon dow suivant fa johon yeeso. Caggal ɗum nannon adresse email mo nden ka ñoƴƴon dow suivant. O nokku o gattoton ko wi'ete mot de passe ko nden ka gaɗon confirmer ɗum woni pillitoɗon e ko gaɗɗon dow to ko nden ka ñoƴƴon dow suivant. Caggal ɗum fu ndego ɗon fa ley kollon wiide on jaɓi ko gaɗɗon ko fu nden ka ñoƴƴon dow oui j'accepte. Caggal ɗum takkon jungo mon dow ɗiɗo sériyaji ɗi Google hollata on ɗi nden ka ƴeewon bula bulari heeduni fa leydi udditon compte mon ñoƴƴon dow mayri jaɓon ɗum woni ko wi'ete confirmer ko tilo ɗon ñoƴƴon dow suivant nden ka jippoɗon fa ley kollon wiide on jaɓi ɗum woni accepter ñoƴƴon kasen dow accéder à Gmail laato ɗum woni compte mon Gmail udditike.